Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon kelle gadane robinde jeydeji altine ɗiɗi lewru décembre 2024 bisimilla moon kelle gadande roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jayde guendira leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti e Thiaroye mémoire restauré hanki o kanko hoorejo leydi ndi gardugol son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye e tawtorede hooreɓe leyɗele enjoyo tawtorede gam tigui arde mawnide kamɓe siftorde ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur leydi Sénégal kamɓe jayde Le Soleil ɓe garti ni e kanko hoorejo leydi ndi to banggue cifanɗe 5 pellitɗe o ƴetti gam tigui siftorde kamɓe ruttude teddugal ɓen tirailleur leydi Sénégal enen kono ɓe garti kanko hoorejo leydi ndi holliti to banggue mémorial go lewru décembre kala gam ñalawma guendire siftorde ɓen tirailleur en kono kadi boɓe leydi Sénégal taƴeteɗe gam inirede ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur leydi Sénégal en jayde peuple quotidien ɓe garti koye maître Aïssata Tall Sall. C'est beaucoup plus facile à dire qu'à faire kanko Aïssata Tall Sall o arti e yiide wonen to banggue wonande e d'abrogation loi d'amnesty kanko o mo ganduɗa ko maître Aïssata Tall Sall holliti ɗum ɗon de haala ɗum ene weeɓi kono noon golle ɗe ɗum woni ko satti kono kadi o arti e yiide wonande oɗo amnesty de jalle mawɗe ɓe ganduɗa ko kayit keeɓi fartague nadde hen konko Aïssata Tall Sall o inni o mo ganduɗa ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e Ousmane Sonko jayde le verdict ɓe garti koye Thiaroye 44 ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi taɓe pawdin ɓe ganduɗa oɗo saaha puɗɗima wadde gam tigui siftorde kamɓe ruttude teddugal ɓen tirailleur leydi Sénégal en kono kanko hoorejo leydi ndi warti darde France nde wara tigui gonɗinde kamɓe jabde gon jangu Thiaroye e yiide ni omo ganduɗa kanko tigui woni Jean Noël Barrot jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral leydi France kamɓe leyɗele keddiɗi ɗe o arti e yiide darde leydi France foti hen darade hanni on ɓatake mo kanko Emmanuel Macron lamɗo leydi France sifi fewde e Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde Walf Quotidien ɓe garti koye oɗo abrogation de loi d'amnesty jayde Walf Quotidien ɓe garti koye trahir le peuple ou le pacte ɓe garti noon koye oɗo loi d'amnesty beele tigui ko ɗum de wonande e jaam fo wonande rendo leydi Sénégal walla ni ko ɗum pacte kono noon no wawi wadde foof omo ganduɗa ko kañum ko tigui woni Bourdieu o arti e ɗin konnguli ɓuttiɗi warti ko yettuno noon e wonande oɗo Cap Manuel mo ganduɗa ene innirtono hakkude kanko Ousmane Sonko e lamɗo leydi Macky Sall kono Walf Quotidien arti ha joni e omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom e groupe parlementaire en ko no nescrit ɗum noon ko caggal nde ɗo haralde sappo e joyi ɓiri 15e législature jogori joƴƴinede toon to bowal guendire leydi Sénégal jayde tribune ɓe garti koye kanko maître Aïssata Tall Sall. Maître Aïssata Tall Sall averti Sonko e Diomaye kanko maître Aïssata Tall Sall ne wayno tigui omo ha joni e joofo kamɓe rentinde omo ganduɗa ko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye lamɗo leydi ndi e ko yetno noon oɗo abrogation loi d'amnesty mo hollitini jalle mawɗe leydi ndi Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye keeɓi fartague nadde e on amnesty jayde tribune arti hen jayde L'As Quotidien ɓe garti koye West Africa Energy kanko Samuel Sarr kanko tigui ita e gardigu West Africa Energy oɗo saaha noon e yiide jayde L'As komo ganduɗa ko kanko tigui woni Abdou Karim Diop ex Locafrique ko kañum tigui jogui intérim o hani ande ko laaɓi alhaali West Africa Energy e nangogol kanko Samuel Sarr jayde li quotidien ɓe garti koye procès d'une France ingrate jayde li quotidien ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi darde nde o dari gam tigui France wawa gonɗinde kamɓe jabde tigui gon jangu Thiaroye darde nde foti hen darade kono kadi wasa tan andede ɓen ɓe ganduɗa ko maɓe ɓe kono darde e fonde darede hen jayde li quotidien arti hen o arti ni e kanko hoorejo leydi ndi o saaha hare nde o haɓete gam tigui ko wiyete ko justice lawol wawa waɗede hani heɓa jeytare ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur en keɓe fodde mum e ko yitno e wonande gon jangu Thiaroye 44 jayde li quotidien arti hen kono ɓe garti ha joni kamɓe li quotidien e nde ɗo haralde sappo e joyi ɓiri 15e législature nde ganduɗa hande o ɓe mbaɗa installé toon to bowal guendire leydi Sénégal jayde Vox Populi ɓe garti ko e la dignité restaurée des tirailleurs mo en 1944 jayde Vox Populi ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ni darde nde o dari gam tigui France wawa
wawa andude fodde mum kono kadi jabtorde e ko yitno e wonande gon jangu Thiaroye be garti hen kambe Vox Populi kono be garti ha joni e ko yitno e nde do haralde sappo e joyibiri 15e législature ganduɗa hande o ma waɗi installé toon to Bowal gendire leydi Sénégal kono be gandi garti kambe Vox Populi ha joni omo ganduɗa ko jagoro kalfinaɗo affaire étrangère mo leydi France tawtorede mo hanki o on commémoration to Thiaroye 44 o arti noon darde leydi France ɗamini darade e ko yetno e wonande e ngun jangu Thiaroye e ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégalais en jayde Sud Quotidien ɓe garti koye Diomaye au front kanko hoorejo leydi ndi omo nayi darde kame haare gam tigui France wawa heptinde ngal baɗal ko yetno e jangu Thiaroye kono golle poɗɗe waɗede e nde hani kame siftor e ɓen ɓe ganduɗa ko kayen goni tirailleur leydi Sénégal mbawa hebde fodde mumen jayde Sud Quotidien arti hen jayde point actu ɓe garti koye Diomaye mis sur l'enjeu sécuritaire kanko hoorejo leydi ndi e ngun ñalngu ganduɗa ko tawtere ndu ngu hooreɓe leyɗele ganduɗa ko leyɗele tariɗe leydi Sénégal ɓe garti ene tawtora omo ganduɗa ko Oumar Sissoko Embalo Adama Barrow mawɗo leydi Mauritanie ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi o saaha noon mo ɓuuri sembinde ha joni hakkude jokkodiral eɗen leyɗele hani to ɓuuri tengtude banggue keeri leydi Sénégal e leyɗele tariɗi leydi Sénégal en ƴeewoy to jayde l'éveil ɓe garti koye commémoration des 80 ans du massacre de Thiaroye duuɓi capanɗe jeetati ngun jangu Thiaroye ɓe garti noon pelliti joyyi kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o jeeti to banggue jangguinde ɗum on tarique e duuɗe jangguirde ɗe hani inirde yoga e boowe ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégalais en kono ɓe garti kamɓe l'éveil ha joni e gon seppo wonnogo toon to université Assane Seck mo Ziguinchor sandaji ɗi duɗal jaaɓe hattirde ngal UGB ne wayno ƴettiti haare nde e yiide jayde l'éveil kono ɓe garti ha joni e ko yitno e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni trafiquant en ɓuur abbiɓe nogas e jeegomo fawaɓe junggo tawi ko joguiɓe ɗiɗo conele ɗanoje biyeteɗo e cracks jayde l'éveil arti hen jayde le quotidien ɓe garti koye installation to banggue wonande nde ɗo haralde sappo e joyɓire ɓe ɗon sardiyankoɓe to Bowal gendira leydi Sénégal e yiide jayde le quotidien le bureau de l'Assemblée a posé yiide jayde le quotidien ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko landa Pastef to banggue wonande groupe parlementaire mumen hani e takku wallu Sénégal e yiide ni kamɓe ɓe ganduɗa ko le quotidien Aissata Tall Sall oɗo sahane maire gardigu groupe parlementaire mo takku wallu Sénégal e yiide jayde le quotidien bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinɗomon e kelle gaden robinde jayndeji subaka hande o min dokon aadi talata janggo so hawre welede Allah ɗo e nden e jaam jogomin jogomon on jarama.